Kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fudi banda marieto olel pindi cera e kumpa hayo jam koy ari jamal walemon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama e yewtere mon olel pindi subaka no kewɗen wiide ni olel pindi subaka ko yewtere mon nde kewɗon poɗɗon hebde walla nde keɓaton e kala saaha to gonma 8h30 ha 9h50 ɗo e haalirde mon pindi radio guila altine ha wiyama ko ɗo woni aljuma en calmini en jetti en jarnima bandiraɓe foof vraiment wattudeɓe haqqille tigui rigui e haalirde pindi radio ha tentini e yewtere mabɓe ndeɗo ko yewtere arwenir e dendagal jewte batteɗe ɗo e nder haalirde moon pindi radio en calmini jeeri walo funnague hirnague jeerinkoɓe walankoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe guule buuɓi ñalloɓe jamalla wale moon jamalla ñalle moon jamalla weete moon nde wonno ko noon windere nde e sifori en calmini foof en jetti foof en jarnima foof kono kadi en calminan omo ganduɗa woni directeur men hono Abou Samba Diop ndew tottata calminali ɗi dendagal dillowo ɗo e nder haalirde e pindi radio walla ni dillowo e nder pindi média e kuuɓal télé e radio foof en calmini en jetti en jaari en calminan kadi Amadou Moussa Anne mo ganduɗa kañum woni directeur des programmes ko noon calminirten omo ganduɗa woni Halimatou Dia debbo mo Diaraguel ko kañumne kadi woni to banggue radio ga directrice ngoɗon radio en calminimo en jettimo en jaarimo no fewi no fewi no fewi dendagal rédaction foof en calmini sen limi tan en juuman en mbiɓe kadi bonne et heureuse année 2024 mo ganduɗa kay hande woni e tati lewru janvier e ndeɗon hitande ganduɗa kay ko hesere poul machallah fa tabarakallah en jetti en jaari bandiraɓe ko ɗonne kadi ñagotoɗen jomiraɗo baɗowo ko weela joom baɗe bawɗe ndew hokkata hen fartangue tigui rigui wawde yuɓɓinande yimɓeɓe gueɗe ɗe no hanniri ni hokken jaam e cellal e kisal e ɓamtare e pellital udditare e yajede hande noon ko 3e numéro de la semaine hawri koye mercredi 3 janvier 2024 olel pindi subaka arti no heewi waade e kala saaha hande kadi ko yewtere nde ganduɗa kadi heeride ma en mbaw wiide noon nde wonno eɗen jogui invité ma en gaare makko so hawre welede Allah joni joni en garan e programme o haade men arde e programme o ni ndi en jettan jarnoɗen technicien ji men haralleɓe hettuɓe to en guila télé to ha e radio ngo to banggue radio to en jetti omo ganduɗa woni Gando Fadigali ko kañum heedanen toon kono kadi sara makko to banggue télé to ballo en ha mbawen yiyede e chaîne men YouTube Pindi TV en direct on mo ganduɗa kay woni keɗɗo to banggue régie to ha e réalisation on woni Omar Diobbo Sow en beltanimomo en calminimo e subaka hande o kono kadi to banggue caméra ko gorko mo Kanel hono Djiby Dieng en jettimo no fewi no fewi to banggue infographie yadude e ko ganduɗa woni montage on ko Ali Fall gorko mo Diarem en calmini bandiraɓe foof en jettiɓe en jaariɓe joni joni Ganduli en garan e programme men hande woni e lelgo yewtere men ko puɗɗortoɗen kewɗen fuɗɗorade e kala saaha woni météo du jour ɗum woni kabaruji men weeyo so en gayni ndewten hen ko éphéméride du jour ɗum noon ko tarikh kawruɗo e ñalawma hande tati lewru janvier so ɗum yawti ndewnen hen revue des titres ɗum woni ko siifa e kelle gaden revue no jaydeji leydi Sénégal wonɗi cuɓiɗen hen ma en gartu hen inchallahu taala garen ko ɓuuri tentude majji ko wona ɗum ko ndewten hen ko olel beddana kadi ko namde ɗe ganduɗa taw koye alhaaliji walla gueɗe jojjuɗe e guuraɗe e nder rendo ngo namdotoɗen ɓesguli ɗi ɓe garanen hen e micro men trottoir se jiiɗi mbiren hono noon kono noon walla mbiyen vox populi hande koye oɗon alhaali gartiriɗen ko fate ɗiɗon cumuli teskaɗi hol ko saboto cumuli ɗi
e nder laddeji ɗi ko way noon e ko way noon ma en gartu hen ko wona ɗum ko garen kadi e olel diwan on paami kala ñande mercredi walla mbiyen kala ñande alarba ko toon to Goudiri ha wiyama ko toon woni Bakel ko on diwan jillotoɗen e jokkodirde tigui rigui e correspondant men permanent omo ganduɗa woni Siradio Ali Ba ko wona ɗum ko e garane e actualité sen gayni guddiri hen téléphone o bandiraɓe mbawa jeeyede hen e on saaha mbawen waynodirde mabɓe hade men nadde e yewtere he bunde mudɗi e jettan ɗiɗon radio ji ɗi ganduɗa ene dusdire men e kala saaha baddude men synchronisé ko toon to funnague leydi Sénégal gon wiyete ko Dik Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda wondide Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare kono kadi Danema FM la 90.4 ko to Matam tawete Foot FM la 90.7 toon to Pété bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ni e gueɗe ɗe cifri joni joni ma en gar e alhaali ɗum ko ganduɗa woni fuɗɗode yewtere nde woni météo du jour. Konon Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal e tongode mabɓe hande e hitande hesere nde ko tongode ɗiɗiɓere no mbiruɗen ni ɗum noon caggal hanki nde tongode wotere nde yaltuno hande tongode ɗiɗiɓere nde yalti e ndeɗo hitande 2024 ɓe kolliti noon hande ma nguleki teske e nder leydi ndi kala to jaaɗa e kuuɓal kono noon kadi ɓe gandini wonde ki nguleyki ene wawi ɓetede de hakkude capanɗe tati e jeetati ha wiyanma capanɗe nayyi degré ko wona ɗum ko ɓe kolliti noon kiɗon nguleyki ene usto seeɗa seeɗa e nguleyki mum e ɗiɗon nokkuji ɗi ganduɗa kay tawete koye takko maaje ko wona ɗum noon kadi ɓe kolliti ngollon ɓuuɓol ngol ganduɗa ene teske jammo ha e wendogo subaka lawo ɓen ɓe ganduɗa ko jayɓe ɓe so pini tan culmoto jaaha natti lotade ko ɓooyi e sisibɓe e jengjengɓe ɓe ko ɓe mbi noon ɗon de ko 15 degré e ha fayanma nogas e tati degré garen e marée haute e marée basse ɗum ɗon ko joomen laaɗen tigui rigui kutorto ɗum ɗon sangre nde maayo ngo ƴerata e ndego jippoto ɓe kolliti noon so tawi en gaari sangre nde ngo ƴerata nde marée haute so yeehi ha woni 1h24 minutes ɗeɗon bempeƴƴe e towede mum wonata ko 1m52 13h59 ɗum noon ɗen towedi ɗen bempeƴƴe de ha joni ko 1m32 garen e marée basse noon ko sangre nde maayo ngo jippoto no mbiruɗen ni so yawoni 7h49 ko 0,74 métre 19h45 ko 0,82 garane tolno nguleki e ɓuuɓol ɗo e nder leydi men Sénégal en puɗɗorto ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗo noon e subaka hande o kamɓe ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi degré ɓe jogori ñallide koye nogas e jeeɗiɗi toon to Thiès banggue Tiwawon ɓe piniri e subaka hande o ko sappo e jeenayyi ɓe ñallide e capanɗe tati e ɗiɗi e degré toon to Mbour ɓe piniri ko sappo e jeenayyi degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e joyyi degré Saint-Louis banggo Dagana ɓe piniri ko nogas degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e tati degré toon to Podor ɓe piniri ko nogas degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e nayyi degré nden ha toon to Louga toon nene e o subaka hande Louga ville ɓe piniri ko nogas degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e jeegom degré toon to Linguére ɓe piniri ko nogas degré ɓe ñallide e capanɗe tati e jeegom degré Diourbel toon nene ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e jeeɗiɗi degré e garan ha toon to Kaffrine toon nene ɓe piniri ko sappo e jeetati degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe nayyi degré Fatick ɓe piniri ko nogas ɓe ñallide e capanɗe tati e jeeɗiɗi toon to Kaolack e subaka hande o ɓe piniri ko nogas e ɗiɗi ɓe jogori ñallide koye capanɗe tati e jeeɗiɗi degré
Tambacounda bange Kumpengtung tonnede e subaka hande be piniri ko nogase go be jogor nyallide koy capande tati e jeetati degré gudiri ha wiyama ko do woni bakkel be piniri ko nogase go be nyallide capande tati e jeedidi degré en garanna ha ton to gananda hoore ma kay woni e Matam be piniri e o subaka hande ko nogase tati degré be jogor nyallide koy capande tati e jeegom degré jen ha ton to Kédougou e o subaka hande be ji ko nogas degré be jogor nyallide koy capande tati e jeetati degré Kolda Sare sukabe be piniri ko sappo e jeedidi be nyallide capande tati e jeetati degré Ziguinchor bange Bignona be piniri ko sappo e jeegom degré be jogor nyallide koy capande tati e jeegom Kabiskrin be piniri ko capande e walla mbiyen nogas degré be jogor nyallide koy capande tati e go degré tonto Sédhiou 14e et dernière région du Sénégal hade recensement goddo wadde walla mbiyen découpage administratif goddo wadde tigirigi kambe be piniri e o subaka hande ko sappo e jeedidi degré be jogor nyallide koy capande tati e jeedidi degré dum do woni bilte men gumiri den tonto agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie jatal tammingal kala ko fate weeyo do e nder leydi men Sénégal joni ganduli hade men arde e éphéméride du jour en mbadan présenté o mo ganda woni e invité men hande tigirigi e ƴeewen nannudemo notre invité du jour hande eden jogui koɗo tigirigi adi fof en calminamo ko kemmo o salmodiri e bandiraɓe jamal walema musidɗo tedduɗo jam walema dendi salminima mi juurima mi weltima e salmini hettiyankoɓe fof ɗo mbawi wonde e duude baba Adama nde fof beltinima téléspectateur uji e auditeur uji men on calminama ko noon inde yettode min ko Amadou Ndiaye mbiyetemi mbeɗa jeeya wuuro no wiye Doɗel e département de Podor. D'accord dawriyanke mbaɗowo politique bon politique en mbawi wiide en puɗɗima hen ko ɓooyi seeɗa donc guila 2007 eɗen goni étudiant ji ko ken sukaɓe Mamadou Bachir Sall ko hen puɗɗiɗen politique ha ñallawma hande o donc no wayno enen jañi lawol men en ƴetti lawol men yidde wallodirde président Aliou Mamadou Dia gononɗo hande PUR onne ko bandiraɗo ko neɗɗo men jeeya ko e nder département Podor jeeya ko wuuro men no wiye Doɗel donc ko on tagi men ɗo jooɗade hannde donc ça veut dire ko mbiyata neɗɗo ko bandum ko ɗum ɗon ba eɗen mbawi wiide neɗɗo ko bandum ɗum en calorako ɗum par ce que walla ça dépend e contexte o eyyi ha ɗo joni eɗen mbawi wiide neɗɗo ko bandum ni mi salorako ɗum par ce que a wawa wonde hunde kadi caloɗa ɗum wawa wonde neɗɗo ko bandum e contexte aji kewɗi d'accord en calorako ɗum so Allah kono so tawi wonko jiyata kadi e neɗɗo donc ko wona ko neɗɗo wuuro mon walla ko haalpular tan tagma rewde makko ko yiyede makko e wawde ko waɗata ko e yidde wadde ko woni ko ɗum tagi eɗen jiiɗi rewde e makko so Allah eɗen jiiɗi wawde wallodirde makko marmo yettin leydi ndi ɗo jiɗɗon yetto ɗo d'accord il paraît que ko caggal leydi gurɗa adduma tan ko sibabude wallude mo mbiɗa o hono Aliou monsieur Aliou Mamadou Dia candidat mo PUR tout à fait dendi min gonmi ko France depuis 2015 bon ɓooyi ɓooyani min wonɓe caggal leyɗele ɓe kam so min mbaɗi sa waɗani toon 20 ans mbiyata ka ɓooyani kono min kam ko 2015 tan jaami France donc avant nden no mbirumami 2007 ha 2014 ha 2015 fof koye politique dillenno ɗen eɗen jangga eɗen liggo mais koye caggal jignaɗo men Mamadou Bachir Sall gonnoɗen donc après élection aji local nde o gagni après paami France toon gonnomi liggade noon mais hakkille o foof noon ko ga heedi par ce que en jeeyaka toon kala ko mbawɗa dañde walla kala ko mbawɗa wonde ɓuuranma ko artude e nder leydi ma e nder diwan ma ko ɗum tan ko noon Seydou Ndiaye golle ma jooɗi peewi mbiɗa andi mami artema juste ko présentation wonno kadi mbiɗa andi présentation o timmi o no hanniri ni joni waktuji ɗi 9h walla mbiyen 8h fawi hojomaji capanɗe nayyi e jeegom ha joni e nder studio mon Pindi Radio e yewtere mon olel Pindi subaka en jawtan e dawal men gongal ganduli caggal nden kokkuɗen mo ganduɗa woni koɗe men bismiɗen ɗum joni en garan jawten e dawal men éphéméride du jour
ko noon a jarama Ganduli e rési jarama Oumar Diobbo Sow golle mon jooɗi peewi éphéméride du jour mbiɗen hande ko tati lewru janvier kala ñande tati lewru janvier ene woodi gueɗe kewɗe to banggue tarikh gartoje e nder leydi men Sénégal ko ganduɗa kay ene mantinino en ƴewan tan suɓade hen seeɗa joni joni en garan puɗɗore ɗen tigui rigui e ɗon to ganduɗa kay e nder tigui rigui no mbiɗen ni 3 janvier 1863 walla mbiyen tati lewru janvier hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e tati ko nden uddita ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ganduɗa woni école guidiɗo taw ko to e banggue public oɗon école noon mo ganduɗa ko école laïque mo ganduɗa rendi ɗum ko foof ala paltor kala ɓiɗɗo ene wawi janggude hen tigui rigui no hanniri ni e taw ko ɓiɗɗo leydi Sénégal oɗon école mo ganduɗa kay ko école mutuelle de l'instituteur français woni Jean Dard ko oɗon tigui rigui inira oɗon école mo ganduɗa o udditi toon to Saint-Louis e hitande ujunere e temedde jeetati e sappo e jeeɗiɗi e ɗum noon andinama koye nder oɗon école kay woni ɓeɗon éleweɓe idiɓe e heblede to banggue kay ko wiyete charge d'enseigner et à leur cadet ñande tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 cour suprême ɗo e leydi Sénégal ko nde ɓe mbaɗi rejeté ɗiɗon pourvoi uji ɗi ganduɗa kay taw ummorno koye o mo ganduɗa woni Khalifa Babacar Sall men noon ɗo wonde maire ville mo Dakar ɗum noon andinama kadi ko gandanɗa hoorema to banggue kala ko fate ko toɓɗono walla ko tumano e alhaali oɗon ville mo Dakar ko yowte oɗon arrêté mo numéro 454 du 30 août 2018 taw kay koye cour d'appel mo Dakar tigui wanno oɗon alhaali wondude kadi e condamnation mo ganduɗa taw de waɗi dépendre koye alhaali ɗum ko ganduɗa woni caisse d'avance de la mairie de Dakar jawten e ñande tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas 2020 ko nden tigui ari ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar lawol kay guidigol taw ko jillu tigui rigui o waɗi e caggal leydi omo ganduɗa woni Oumaro El Mokhtar Sissoko Embalo on paami tigui ko président mo ganduɗa taw omo gagnino ko ɓoyani tigui rigui kesso poul toon to leydi Guinée Bissau caggal kay ndew gagni ɗiɗon sumgoji e leefol laamu ko ɗo e nder leydi Sénégal o idi wadde jillu ɗum woni koɓe jiiɗi wiide ɗum ɗon noon o ari o lomti ko oɗon gonnoɗo ɗon gardinoɗo leydi ndi biteɗo José e Mario Vaz ñande tati mbiɗa sikka ɗo gaynirten ñande tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nden président Macky Sall fuɗɗi ɗum ko ganduɗa woni ɗeɗon golle taw ko mango oɗon port mo Ndayan mo ganduɗa kay tawete koye toon to worgo mo leydi worgo wuuro Dakar tigui rigui taw hakkude mum e Dakar ko capanɗe jeeɗiɗi kilométre ɗum noon tawete koye oɗon Petite Côte hultama noon oɗon port gonɗo tigui rigui e nder bundi e nder luggendi ndiyam tigui rigui ma waw tigui wonde e nokku mo ganduɗa kay to golle ɗe gandanɗa hoorema kay e oɗon port mo Dakar tigui rigui hollitama noon golle ɗe ma mbaw judde taw ko golle mango ngo kina wona hakke e duuɓi 5 bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo woni ko min gadda noon to banggue e éphéméride du jour no mbiɗen ni ene hawri hande e ñalawma tati lewru janvier hitande ujunnaje e ɗiɗi e nogas e nayyi hande tigui rigui mbiɗen ñalawma noon ko mercredi bandiraɓe musidɓe tedduɓe waktuji ɗi nene doga dartaki 8h fawi hojomaji capanɗe 5 e ɗiɗi joni joni en ɓennan e dawal men gongal woni revue des titres ko sifa e kelle gadande
konon tigi ko sifa e kelle gadane robine jayndeji leydi Sénégal hande de ena hawri e alarba tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jayndeji leydi Sénégal tigi rigui kewɗi hen garti e alhaali oɗon parrainage jurnitgol ɗeɗon golle parrainage ɗe gandi ko hen wona e ɗi dumunnaji foof kono kadi ɗi garti e alhaali oɗon 100 000 logement mo ganduɗa kay miijama hen ɓen ɓe ganduɗa ko diaspora naaɓe e jillungu wonno omo ganduɗa jagoɗo kalfinaɗo oɗon banggue hono Aliou omo ganduɗa woni Aliou Sow tigi rigui no wonirno Abdoulaye Seydi Sow jaafoɗon tigi rigui e oɗon tourné toon to e nder dunde Afrique tigi rigui e yoga e leyɗele kono kadi jayndeji ɗi garti e to banggue e alhaali no feewi e banggue ɗum ko ganduɗa woni dawrugol ngol e parrainage o ɗi jonnima hen ha e ni e président Macky Sall ɓeydude e ɗum ko ganduɗa woni indemnité ji ɓen les élus locaux woni maire uji mo leydi Sénégal ɗum ɗon foof jayndenkoɓe garti hen ha to banggue coftal ɓalli joni joni en garan puɗɗoɗen e jayde le soleil jayde le soleil gendiri nde kamɓe de ɓe garti koye alhaali mo kalnoɗen joni o to banggue oɗon ndeɗon eɓɓore 100 000 logement e enrôlement kay mo ganduɗa to ɓen ɓe ganduɗa ko hoɗɓe walla wurɓe caggal leydi Sénégal taw ko Sénégal naɓe ɓen ɗon diaspora holliti noon hakkude ñande e fuɗɗi ko guila ñande nogas e tati ha wiyanma nogas e jeenayyi lewru décembre tugganma Brazzaville ha wiyama ko ɗo woni Abidjan e rewde toon to Libreville e Ouagadougou omo ganduɗa noon ko jagorɗo kalfinaɗo fannu o hono Abdoulaye Seydi Sow kanko de heeɓi tigi rigui wadde expliqué walla famnude tigi rigui oɗon projet ɓen ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe wonɓe toon tigi rigui e alhaali o no hanniri ni henne ɗum ɗon noon ko jaadigu walla e dow yamirore horeji leydi ndi président Macky Sall jawten e jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias kamɓe ɓe garti koye alhaali contrôle parrainage uji no mbiruɗen nani ɓe mbi noon ko Idrissa Seck en danger e o saaha Idriss Seck de caggal nde o fuɗɗa waɗede contrôle tawa kay koye Kaya Mbeya o woni e o saaha ɓe mbi kina ɓuura hakke e 8000 doublon ɗum ɗon de ko foti yurnitoyade o fewnito ɗum no hanniri ni o hokkama ɗum ko ganduɗa woni second sens no ɓe mbirata ɗum ni ɗum ɗon noon ɓe jaynankoɓe garti hen noon e konngudi e wiide so tawi wonde Idrissa Seck heɓani jeeyede e ɗiɗo sumgoji yo ande kam kanko kam yo andu e o saaha to banggue dawrugol gurdam makko e to banggue dawrugol walla ni eko way noon ɗum kam o gayni hen ha laaɓi ceer goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko omo ganduɗa wiyete ko Issar Dia ko peto bal mennoɗo fewtude e nder équipe guendiwomo leydi Sénégal kanko kay jaynankoɓe mbaddi interview Diadio tigui rigui o arti hen o wi wonde e o saaha kanko de omo e sanga tigui nde yano toon to Arabie Saoudite e ñeñoje kewɗe mbaɗanoma e makko kadi ɓeɗon ñeñannoɓe hono ko way noon e o saaha kam o natti yiideɓe ɓe majji no hanniri ni kono noon o wi so tawi o yi hono Sadio Mané e Kalidou Koulibaly e capitaine uji ɗi ganduɗa kay leydi Sénégal e o saaha o yiɓe e toon to e Arabie Saoudite ko jaleɗe tigui ɗum o waratamo no hanniri ni henna ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayne goɗɗum ko tawete hen ko toon to Pikine ɗum ɗon noon ko oɗon soho debbo tawaɗo tigui ene séri e fittandu mum moɓe guinniri en DM Ndiaye tawimo kay koye nder suudu tigui rigui suudu oɗon mo ganduɗa ko locataire makko walla koddiɗo makko walla ni no mbirata sehel makko kono noon noɓe tawrimo ni fewani ɓe tawrimo tigui rigui ko hay batte ala hay tekkere wotere ala e makko ɗum ɗon jayndiyankoɓe e garti e oɗon alhaali jokken e jayde le quotidien ɓe garti koye contrôle oɗon ɓe garti koye alhaali Idriss Seck mo kalɗen joni o ɓe mbi ko Idi e en danger jayde enquête kamene koye alhaali ha joni dawrugol de ɓe garti ɓe mbi ko prix au piège ɗum ɗon noon ɓeɗo de sa renta koye funte ɓe jogori e jaggede de en woni ko fate e goppitgol roseji kewɗi teskaɗi e ɗiɗon dossier ji parrainage toon to conseil constitutionnel eɗen coyno hen jeese kewɗe dawriyankoɓe hono Idriss Seck e wondude Aliou Mamadou Dia e omo ganduɗa ko PDF Pape Djibril
Fall e woɓɓe kamɓe fof gueɗe maɓɓe nanɗo kaale jaynankoɓe e jaññima e nder hel tati nayyi e joyyi. Jokken e jayde les échos noon ɓe garti koye alhaali tigui oɗon debbo jiyaɗo tigui rigui tawaɗo ena seere fittanu mum toon to Pikine Est no en kaali ɗum. Ɓe mbi noon e o saaha kam alhaali tigui rigui ko o fuɗɗa yiyede hen wayno woɗɗani ɗum ko ganduɗa woni tentative de viol. ɗum noon wawata woɗɗude e oɗon alhaali. Ɓe mbi noon ɓe tawi tigui rigui ko oɗon gorko walla oɗon gorko ni ene heddori ɗum ko ganduɗa woni ko sakkino e woni caleçon mum wondude ni e sous vêtement mum ene mbiyata amul loho jolfuɓe mbirata noon kono enenne kadi eɗen noddiri hono ko way noon taw noon ene seehi. ɗum noon hokki haqqillaji yimɓe e faade ni beele wona ko jinnoɗo yande e oɗon suka debbo. ɗum noon ene tawe hen goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko ñalawma ɗiɗo vérification oɗon parrainage. ɓe mbi noon biteɗo Dawda Ndiaye on kam heeɓi wadde admis e d'office kañum tigui heeɓi ɓennude e oɗon parrainage no hanniri ni. kono noon andinama wonde candidat nayyi e o saaha ɓen kam jeehi ko deuxiéme tour ene jogui fartangue goɗɗo tigui rigui wawde e ɓennude. heddiɓe ɓe noon gandinama koko goni koye jurnitenene gueɗe munen ko wayno kay o ganduɗa ko Idi wondude e Pape Djibril Fall, Alune Mamadou Dia e wondude omo ganduɗa ko Serigne Mboup. ɓe nde ko second tour jaynankoɓe kolli Cheikh Bamba Dieyi, Abdou Mbacké e Dolly ene wonde e omo ganduɗa ko Aliou Sarr, Jean Baptiste Diouf. ɓe nde e o saaha ko mbiya tep jaggama no hanniri ni. Garen e jayde e point actu ne kamɓene koye alhaali e sumgoji e payaɗi ɗi lefol laamu. ɓe mbi ɗiɗo sumgoji de sa rentahi ɓen rewɓe de jogarani e tawede e ɗiɗo sumgoji walla jeeyede e ɗiɗo sumgoji ko ɗum ɓe mbi ça risque de se jouer sans les femmes. ɓe jaññat ɗum e nder ndeɗon jayde point actu ko ɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko alhaali kay grève ɓen ɓe ganduɗa kay ko ɓen ɓe ganduɗa ko liggotoɓe toon to justice, les travailleurs de la justice. ɓe nde mbaɗi décrété kino wona 72 heures ɗum ko hande fuɗɗoto en. jokken e jayde las noon ɓe garti koye ɓeydugol ɗum ko ganduɗa woni indemnité walla jobdele ɓen e statut uji mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko les élus woni maire uji ɗi. ɓe mbi ko Macky Sall gâte les maires. jokken e jayde le Dakar wa noon arti koye ɓiɗɗo mo Abdoulaye Wade o omo ganduɗa woni Karim Wade. ɓe mbi noon o e saaha Karim Wade noon nationalité française makko o noon e o saaha kam fuɗɗama de e yitede no hanniri ni. so en tournima e oɗon article 28 e mo constitution mo leydi Sénégal. ɓe mbi ɗum noon kam ko caɗele mawɗe wonantamo e alhaali ngoɗon ɗi sumgoji e lefol laamu garoji 2024. goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde. ɓe mbi ko noon hanki mo ganduɗa woni walla mbiyen e ñande dimanche nde sen jumani walla hanki ni jaafoɗon omo ganduɗa woni Abdou Karim Sall o jaɓɓinoma tigui rigui mbir mo Benno Bokk Yakar o Amadou Ba toon to galle makko taweteɗo to Mbaw. kono kadi ha joni de omo jokki wadde promettre Amadou Ba polgu guila e premier tour. Garen e coftal ɓalli puɗɗoreɗen e Rewmi quotidien sport plus. ɓe gartide koye oɗon ɓiɗɗo Sénégal najo hono omo ganduɗa woni e Iliman Ndiaye pettowo toon to olympique mo Marseille. e o saaha de ɓe mbi club makko mo ummino toon to Angleterre Self United. ɓe mbi o saaha de en udditinimo deme de gam yidde artirdemo. goɗɗum ko tawete hen ha joni ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo tigui rigui. ɓe mbi ko on pettowo toon to Tottenham hono Pape Makhtar Sarr. e o saaha de Tottenham ene ɓeydi jogade makko jikki no fewi. ɓe kolliti ɓe tekkini kay oɗon contrat ɗo ha 2030.
jokken e coftal balli ha joni e nden jayde le verdict news noon ɓe garti koye jagorɗo kalfinaɗo fannu sport oɗon hono Lat Diop ɓe garti hende ɓe mbi e golle ɗe fuɗɗi wadde guila e gardigu makko e oɗo ministére ɓe mbi ko wonde o ɓeydide e nawde gueɗe ɗe dow sport Sénégal ɓe limti hen gueɗe kewɗe guila ɗe fuɗɗi wadde ɗe ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde record ha joni koye coftal ɓalli ɓe garti koye baɗoɗe leydi Sénégal e o saaha ɓe mbi kuyate wondude e ñakkete ɓeɗon kam e o saaha kam kañumen e gaari puɗɗima yettade jantude e oɗon taniére de Lion ɓe mbi e nder nogas e jeeɗiɗo ɓe ganduɗa kay baɗoɗe leydi Sénégal hen sappo e jeenayo kam nana e nder oɗon taniére jokken gayniren e ha joni e ndeɗo jayde suñu lambe noon ɓe garti koye oɗon roi des arènes hono Modou Xarañ Lo ɓe garti noon koye palmarès makko guila no fuɗɗi kay e kaɗol oɗo lambe tigui rigui no hanniri ni ɓe garti palmarès makko e combaji tolniɗi e nogas e jeegom ɗi o waɗi e polguji ɗi o heeɓi hen kene wona hakke nogas e ɗiɗi polgu e defateaji tati e nil goto hen foof ɓe limti e année mum mo sippirno e ɗiɗon mbiruji bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko aranno en ko siifa e kelle gadane robine jaydeji leydi Sénégal en hawri no mbiɗen ni e alarba 3 lewru janvier hitande ujunnaje 2023 kono hade men ɓennude en gartan e invité men monsieur Ndiaye namdoɗenmo holno yiri jaydeji leydi Sénégal ɗi hande ko siifa e kelle gadane ok Seydou Diop mi salmitimama eyyi ɓe kaali hen ko ganduɗa hoorema no woodi ko wodani minen kam min jaɓani wonen kadi wona jayde ɗi fof kaali ɗum minen kam min mbawi tugnade tan woni parrainage uji minen kam min mbaɗi koye d'office min jalti d'office min jalti par ce que ala foof ɗo mandataire amen haali 200 walla ɗeɗon gueɗe wonko min mankira e Diourbel walla ɗeɗon gueɗe donc candidat mon sitama hen de non minen goni le 5e candidat Aliou Mamadou Dia woni 5e candidat mbaɗaɗo validé donc minen gonata 5e président du Sénégal inchallah validé mbiɗa de validé waɗama validé guila hanki laaɓani tawde no dendi ko ɗum woodi minen min mbawi tugnade koye mandataire amen haali Diourbel o ene waɗi probléme de no ɓe kalat ɗum ma en garoy hen tan min garoy hen inchallah merci beaucoup a jarama no feewi dendi golle ma jooɗi peewi 9h fawi hojomaji 5 ɗo e nder studio mon Pini Radio en jokkan ha joni e programme men garten koye dawal men bitegal olel bedde noon eɗen gandi ɗi dumunnaji ha toon to Kédougou ni e kabaruji ɗi keɓɗen ni mbaɗaɗi ni rallié partout e nder réseaux sociaux ji ɗi ha e journaux ji ɗi wonde kay ɗum ko ganduɗa woni toon to Kédougou e woni nokku goto mo ganduɗa cuumu bongu waɗi toon ɗum ni saabi en ƴefti micro men namdiɗen bandiraɓe holko saboto ɗiɗo cuumuji e ballal tigui rigui o mo ganduɗa woni neɗɗo men mo gandanɗa hoorema kay ko gollidiɗo men gonɗo toon to Dakar Média hono Ɗaha Moussa Ba ɗum noon gandoli parnan en walla totta en élément men joni kettoɗen garten min kay ladde nde sinno ko sagam tawi cuumu yiyama tan yimɓe fof jahan ñuppoya ndemanmi nde somi yi cuumu tan mi yahan min ndenda e yimɓe pewje kam poɗɗe ƴeɓtede koto commune to tan on ɗen pewje fotata komin ko yiyande am so yimɓe sono ɓe mbawi yiidude mawɓe ɓe pewja affaire ɓen guitta yimɓe tan ɓeɗo kam kala ɗoɓe jii jaygol taw ko kamɓe kippi ɗum ɓeɗo kamɓe tan kerna hen hayso haaldete waɗa koɓe gokka en ka en kerna hen si neɗɗo bo sunni kadi tawi woni ko tawiɗo kugare waɗe mum ko hen yimɓe ɓe mbuuri ko ladde nde woni yimɓe ko ladde wuuri hande a jogui jawdi maɗa si somi ha laaɓi hoto nawata jawdi maɗa hay sinno ko nder wuuro ngo jaate hoore muɗum hoddigal ngal hoddiɗo ma no wawi immade e galle mum ara e galle ma ƴetta ɗon jeygol taw ko cukalel tokotel kadi nelli ƴetta ɗon jeygol mbiya cukalel guel sa so ngel yeehi yoɓe ƴeew almet walla briguette ɓe joƴƴina toon siɓe fayi huɓɓude ɓe huɓɓana hoore mabɓe kono ɗum si jomum wiiri noon ɓen ɓe jagguirtoma ka neɗɗo bonɗo te normalement taw kadi ko noon haaɗi e banggue ladde nde kadi jawdi ndi ko hen ɓuuri fotaka ɓe fotani duppude toon kadi jomum sino duppa tan yo andu no duppiri kono noon en beltinima oɗon vox pop mo mbannoɗen e ballal o mo ganduɗa woni Ɗaha Moussa Ba gollidiɗo men gonɗo toon to Dakar Média to Madina Gounass
eɗen gandi cumuli ɗi enen tampini bandiraɓe no fewi no fewi no fewi no mbirumi nan tan e gardinde vraiment ɗi dumunnaji e jii laddeji ɗi ene cumo no fewi ha toon to Kédougou ganduɗa kay cumu bongu waɗi toon ravagé kina wona hakke guure jeegom ɗum ganduɗa kay hayso tawi en keeɓi e kabaru ay goto suwa wasa hen fitan mum yo yaaru yesso kono noon kam dégâts matériel ene heewi ene heewi ene heewi ene heewi ɗum noon noon vraiment en mbaɗat interpellé kadi laamu ngu nde ɓeydata darnude kaɓɓirɗe ɗe ganduɗa ko nande e sapeur pompier en e ko way noon nde mbattata haqqille tigui rigui no fewi nde wonno huuɗo ko ne heewi so tawi jenggue memi tan gueɗe ɗe hay pour mbawa dartinde ɗum ko caɗele wonata no hanniri ni ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni joni e waktuji ɗi nen pooɗo ma en gartu e alhaali nguɗon cuumu inchallahu taala toon to Kédougou joni joni en ƴeewan yaade toon to gandanɗa hoorema kay ko Goudiri noon tawaten toon ko musidɗo men omo ganduɗa woni Siradio Ali Ba Siradio Ali Ba noon so tawi ari mo waw artanden e ko kewi toon to Goudiri mbiɗa andi woɗɗani en omone ɓoggol hey joni joni ma en ƴeew so tawi omo waɗi disponible kanko Siradio Ali Ba mbiɗi sikki Siradio Ali Ba nene ɓoggila assalamu aleykum Siradio Ali Ba. Wa aleykum salam ceerno. Mi salminima mi juurimama. Salmitima Seydi Diop. mi beltima tigui rigui e nande kadi dande ma e subaka hande aɗane en direct e Pindi TV en même temps kadi e Pindi Radio e yewtere men olel Pindi subaka. Ko noon tigui no mbiɗa ni ko waɗi fof ko yettudema yettude musidɗo Abbas Sarr e yettude dendagal bandiraɓe hettotoɓe en e Pindi Radio kam e jokkorde mum. Ewa Abbas Sarr hande noon ko baɗɗo jillu o tawtara kono eɗen jogui ɗo invité men ene wiye mo ganduɗa ko Amadou Seydou Ndiaye ko gollidiɗo e mo ganduɗa ko candidat mo PUR hono Aliou Mamadou Dia. e ko noon wadde en calmini musidɗo en calmini dendagal bandiraɓe foof tan eɗen mbiyaɓe tan hitande amde hitande jaam hitande 2024 wonanen hitande ɓumde malade nde ganduɗa tawi kadi ene wonani en ɓurale e ɓamtare ko wona ɗum ko mataɓe gartat joni joni hayso tawi koye tonggol woni kabaruji men yontere district sanitaire mo Goudiri dañi bloc opération mo ganduɗa tawi kadi ko jooɗinore fodde duuɓi 9 bloc o ene uddono e kono noon e ballal Allah e ballal docteur Cissé tawi ko on ardi région Tambacounda on tiki ari udditi on ɗon bloc holliti noon weltare makko no fewi nde tawno ene wanno caɗele kala tan mo ene opéré ko ma yaha Tambacounda ɗum noon eɗen mbawi tan département mo Goudiri certe ɗen ɗon caɗele nde tawno woni ɗo hôpital uji mawɗi ko ɗiɗi walla mbiyanni ko tati ko Janké Makam Goudiri Kidira ɗeɗo guure noon ɗiɗo nokkuji ɗi mbawino dañde caɗele no fewi to banggue opération kala jiɗɗo opéra tan ko manawe ha Tamba saabu teskama hitande ɓinnude nde kene wona 130 e yimɓe joyo debbo mo ganduɗa wawi ɓenninede Tamba tawi ko toon opérano kono noon elle nden saɗede so tawi ko saɗede wonno ɗum ɗon iwi ha laaɓe nder département o hande o saabu ñande udditande uddita ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru men ɓennudu ndu hitande ujunnaji ɗi e nogas e tati ko nden tigui uddita docteur Bayal Cissé ko kanko ko tiki arno o udditi kono kadi o yetti docteur mo ganduɗa biteɗo Fallou Gueye ko kañum ardi centre mo santé mo Goudiri tigui rigui ɗum noon o holliti weltare makko e darde makko tinde e golle baɗɗe fayida ɗe waɗi e darde nde noon so Allah ne setini saabu bloc o uddama duuɓi 9 ronkono ko hebde haralleɓe e ngolɗo lawol noon dañama haralleɓe ɓe ganduɗa wawɓe golle muɗumen kono kadi o ñande udditande fodde yimɓe tato ɓen gadi opéré ɗon e kono kadi eɗen mbawi tan ɓe dañi jaam ɗum noon ko weltare no fewi wonande ɓesguji ɗi nde tawno so tawi a ittama ɗo a nawama Tamba ene waɗi caɗele kono noon so tawi ko ɗo ene ɓatti bandiraɓe makkoreji ma mbawi arde jiima tawi kadi gonɗa koye galleji mun walla ɗumen ni tawa wawa yaade taw koreji ma mbawi yaade juftoya e guure muɗumen taw woɗɗani ɗum noon ko fartan mawɗo ko wona ɗum ko kadi hollitama wonde hay ɓe ganduɗa hoɗɓe to diwan Bala ɓe gandi Bala woɗɗani Goudiri e ɗi nokkuji foof kala hen dañnoɗo malade nawa ɗumen ko Tamba hande o webtini yimɓeɓe wadde hande
eɗen mbawi tan ko weltare wonande nokku o kono kadi weltanade omo ganduɗa tawi ko docteur Fallou Gueye dariɗo baɗɗo hen balle baɗɗe fayida kono kadi biɗo wonde ko ma haralleɓe gadde nde tawno so tawi haralleɓe gaddaka haralleɓe ɓe mbawa so tawi ngala e nokku tan ene waɗa caɗele no fewi ko wona ɗum ko ma tan jofnirten tan ko ha joni hebloji to banggue centre formation ene jokki kono kadi e ballal 3FPT ɓe mbaɗi ɗo heblo wanggo fayida tawi ko wuuro ene wiye Gurel Baydi noon jeeya koye commune Kousan ɓen noon sukaɓe mabɓe fodde sukaɓe nogas joyo mbawi heblede gon heblo noon waɗi gartam no fewi nde tawno ngolɗo lawol ɓe mbaɗi ko taɓal ɓe batti ko ittude hebloɓe ɓen tawoye sukaɓe ɓe ha e guure muɗumen mbawa heblu toon sukaɓe ɓe noon keblama fodde lebbi nayyi e kono kadi tawama ɓe mbawi koɓe janggi ko nde wonno heblo ngo kamɓe ɓe ɓuuri yarude koto banggue negol guertoɗe ɗum noon ko hanki nde ɓe mbawi dañde seeɗan faguji mabɓe e tawi kadi ko gardiɗo on ɗon galle walla mbiyen centre formation ko on jaati yeehi toon nawaniɓe diplôme aji mabɓe kono kadi holliti weltare muɗum no fewi kono kadi omo eri dendagal maire uji ɗi omo eri dendagal conseil départemental nde jagganta ɓeɗo sukaɓe saabu sukaɓe département o hande o ɓe janggi métier mabɓe kono noon jottade kadi jangga mbawa dokkeɗa kayit mbaɗa kayit ma e nder wolis ma walla mbaɗa ɗum e nder wakande ma e ɗum ɗon ala ko firti alay saago sukaɓe ɓe balle haaɓe mbawa dañde financé ɓe mbawa tigui rigui fuɗɗade golle saabu jangde nde e musde temps o e juutde kono noon so tawi a janggi ha a hollitama a wawi ko janguɗa ko a jottima ɗum ɗon ala sens e kono kadi hanki eɗen mbawi wiide omo ganduɗa ko cukko conseil départemental mo Goudiri wawi no tawtorede o holliti weltare makko kono kadi hanki nde o wi o rokkiɓe carton ngaji ɗiɗi coppi tawi kadi ɓe mbawa fuɗɗorade ɗumen ɗum noon ko hande nde ɓe mbawata arande ɗumen nde tawno ko hanki ɓe mbawi dañde seeɗan faguji mabɓe welnere nde ko hanki ɓe mbanno ɗumen ɗon to wuuro wiyetengo Gurel Baydi mo waɗɗani Goudiri hakkude mon Goudiri ko hakke kiloji métre uji 4 ɗum tiki woni ɗon ɗum noon woni weltare e ɓesguji ɗi e jinnaɓe sukaɓeɓe kam e sukaɓeɓe koye muɗumen ene mbawi taw ɗum tan tongganen bandiraɓeɓe e dokkaɓe tan aadi ha yontere fande so ha jewele Allah ko noon a jarama Allah jarama golle ma jooɗi peewi si radio Ali Ba ɗum noon min goppiti tan ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah ko noon en beltinima si radio Ali Ba kanko tigui wonan en toon to banggue Goudiri en jettimo en jarimamo no fewi ɗum noon en garan joni e invité men baddene makko yewtere sigi en gari e oɗon ngallon dawal tigui rigui haade men arde uddidde e ɓoggol ngol kono noon haade men arde makko en garan tan e oɗon kabaru mo mbiɗen nane ni to banggue Kédougou to vraiment nguɗon cuumu musgu wangu toon ganduɗa kay ko ñande mardi nde wonno ɗum ɗon noon andinama kene wona hakke e cuuɗi tibaji ɓurɗi hakke temedere bonni ɗum kay kene kadi dégâts ji matériel teskama toon e oɗon nokku biteɗo tenko tonding ko noon wuuro ngo wiyete ngoɗon wuuro noon tawete koye nder commune mo to Tomboroko to e nder Kédougou tigui rigui Kédougou to banggue e funnague tigui ɗum noon ɓe gandini en ɓeɗon jeydiyankoɓe ɓe gandini en vraiment ko hunde ganduɗa e o saaha responsable local to banggue Croix Rouge en kamɓe foof ɓe gummima gam tigui rigui wallodirde e nguɗon ɓesgu ganduɗa hande e o saaha ene sohli e ballal no fewi hay brigade mo ganduɗa ko territorial gendarmerie mo makko kañummenne e wondude sapeur pompier ji ɗi e kamɓe foof ɓe jeehi e nokkuji ɗi gam yurnitade ƴewde dégâts ji ɗi to tolni e o saaha ɗum noon tigui rigui ko ɗum ɗon woni ko jiɗɗen yettinde to banggue e alhaali oɗon kabaru mo ganduɗa kay musɗo kewɗo toon to Kédougou joni en garan kocciten e invité men monsieur Ndiaye encore une fois min bismimama en gari encore une fois en namdade en jii e nder kabaruji ɗi e jaydeji ɗi vraiment e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓe cuwa taw min tunnotomi kam koye nder jaydeji ɗi ɓe cuwa vraiment waɗe validé à 100% walla no mbiten admis d'office inde on mo ganduɗa ko candidat ma woni Aliou Mamadou Dia ala e hen
Aliou Mamadou Dia waɗa classé ko banggue goɗɗo caɗele ɗeɓe mbaɗi énuméré wonde walla mbiyen manquede ndeɓe ndew jogui ko kina wona hakke 202 manda parrain to banggue Diourbel to holno ɗum wayi holno mbawɗa famnude ne oɗon alhaali? eyyi denɗi no mbirumami nanni tan minen kam min mbawi tugnat tan koye mandataire amen tawanoɗo nde ɗum waɗete nde vérification ngaji ɗeɗo gueɗe foof nde o yalti nde o haalani hen kala ko faati hen ha jofte hanki nde président woni e télé goto ne haala haalani ko faati hen donc ha e subaka min nanani ko faati hen koye presse o tan min jii ɗum guila hanki kadi wona presse o fof kadi holliri ɗum minen komin jii won presse aji mbaɗini ko validé 5 candidats validés pour l'instant donc c'est le 5e candidat qui a été validé donc amin jaggui tan minen komin jaggui ko wona ɗum ko noon pour yantude ko kalɗa ko hay soko ɗum wonno minen kam ɗum o fotani sattirde amen aɗa andi kadi PUR kadi ko parti mawɗo donc 202 kam sa wiyama aɗa manquira ɗum e nder région de Diourbel ɗum ɗon wonata hay waktu min mbaɗ ɗum comblé so Allah jaaɓi mais ɗon pourquoi ɓen mbaɗannoɓe parrainé toon to Diourbel pourquoi ɗum ɗon min so mbiɗa wawi noddirde ɗum dans banggue somi waɗi entre guillemets cuunoyagal comment se fait-il que c'est d'après information no yaari ni holno jomumen belsinirto jogotto welsinare ha mbaɗa hono ko wayni henne par ce que il paraît que si c'était pas ça so wonano ɗum ɗo tawno o paasi e parrainage o contrôle parrainage o eyyi an kay an tan woni pasnane men taw minen komin pasɓe dendi minen komin pasɓe quoi non, parce que min tundima koye information information min c'est pas fondé pour moi c'est pas fondé donc jusqu'à la preuve du contraire min jaggumi ko komin waɗɓe komin yawtuɓe donc aɗa presse noon ma jaafoɗon no fewi oɗon mbaɗa hen sahaji ko beelaɗon donc kono sa ƴeewi ko 3 journaux walla 4 journaux haali hen guila hanki eɓe mbaɗa ɗum ɗo kono minen min mbaɗani hen appesantir no fewi par ce que mandataire amen o e nder ɗum ɗo amen ni o haali ko minen ɓuuri labde komin mbaɗi minen ɓuuri fewde ko waɗi minen ɓuuri ɗumninde ko mbaɗi e ko fuɗɗi arde toon ko foof amin mbaɗi hen amin keeɓi ni félicitation ngaji e remerciement ji donc caggal mum min nanti ɗum donc ɗum ɗon c'est pas fondé mais ko eɗo yahade e artire foof so tawi ɗum woodi minen kam ɗum wawa taw hadde amin wawde yaade par ce que amin jogui réserve aji baɗɗi fayida ɗi ganduɗa hoorema amin mbanno ɗum programme donc ɗum ɗon kam inchallah wonta probléme d'accord sen garti e candidat moon Aliou Mamadou Dia Aliou Mamadou Dia foyde route makko yimɓe sénégalais ji ne manque andude ɗum taw exactement holko ummini janggo so tawi on goni e on gardimi leydi ndi holko guidorɗon ni wadde attaqué d' abord haadema aranden e foyde route o eyyi ɗum ko namgal banggal fayida kono ɗum ɗon noon hen sahaji ko onon journaliste ji min essere wadde attaqué seeɗa par ce que poɗɗono candidat so ari recherche aji ko onon poɗɗum wawde wadde ha mbawon andude holi kanko mi fuɗɗima recherche o e ma eyyi a fuɗɗima recherche ta ko an jiimi quoi mi sowa yimo taw kanko eyyi kono ɗum ko c'est au préalable oɗon potiji wawde lijjidde holi kanko holto ummi e ɗeɗon gueɗe donc Aliou Mamadou Dia ko suka mo ganduɗa hoore ma o wona mawɗo o jibina ko 72 ko suka mo ganduɗa hoore ma mo jogui expérience et développement surtout parce que plus de 20 ans mo jogui on expérience e nder Afrique foof donc tout récemment o wonno ko kanko no représentant permanent e ɗo e Cameroun tan o wattidi donc expérience makko e wawde jogade wawde wadde développement représentant holɗum PNUD way PNUD kamɓe ko Nations Unies et programme Nations Unies pour le développement ɗum woni PNUD donc kala ko faate développement kanko ɗum o hen o yarata sa ƴeewi hay so naati e nder YouTube oɗon ƴewta recherche uji mon gandu holko wawi walli ɗeɗo leyɗele Afrique foof e développement donc kanko politique meeɗa ummindemo e ɗeɗon gueɗe mais ha yaata instant goto tan kadi wodat ko jagguma wodat kiram jagguɗam walla ɗeɗon gueɗe mbiya ko woɗɓe ɓe mbawi wadde profité ko pourquoi wawa woɗɓe ɓe mbawi wadde profité e ma ko pourquoi ana wawa artude e leydi ma kamɓe ɓe mbaɗa ɗum profité e ma donc ɗum tan woni ko artirimo mais so tawi tan ko dañal so tawi tan ko goɗɗum e goɗɗum franchement ɗum addanimo e pouvoir par ce que gottitoɗo président ji walla ɗeɗon gueɗe walla ministre uji aɗa andi kam wona poste ministre walla poste président yiiɗi ɗum artirde ko yidde wallude tan ɗum woni ko artirimo donc amin ñaago yimɓeɓe ne mbaɗa recherche e makko e ɗeɗon gueɗe ha mbawa arde yimɓe mballodira pour wawande président de la république du Sénégal
par ce que hay programme Macky Sall biyeteɗo PUDC o ko pinude jogui ɗum oɗon gandi donc programme ɓurɗo wadde réussir hande e nder Sénégal wiyete ko PUDC donc PUDC kam oɗon gandi ko Nations Unies ɗum ni te kam mbaɗa ɗum piloté donc PUDC an horma aɗa waɗi a waɗi confirmé ko waɗi réussir non min mi wawa salade ko Macky Sall waɗi waɗani réussir min mi wawa ɗum salade par ce que minen joƴƴinimo mi wornimo ko hikka tan woni komi wornanimo donc mi wawa salade ko saabi changement de camp oɗo non mate tite senti waɗede trahir walla wonko pannoɗa e makko a yiyani aɗa ɗamini ɗum to candidat Aliou Mamadou Dia tout à fait Macky Sall ko président de la république poɗɗo waɗede respecté par ce que o waɗi e leydi ndi ɗo ko hay président goto waɗani ɗum mi wonani ɗo wadde mo défendre mais ko ruttude mo teddungal ngal o waɗi ngal par ce que hande so leydi wawi deeje walla goɗɗum wonɗo rewi kadi en gona won politicien ji walla opposant ji aroɓe ina bonnita walla ɗeɗen gueɗe loin de là kono noon eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗum min surtout minen tomin gonto département Podor mo gonɗen walla Fouta mo kalten o joni gonɗoɗa koye haalde le ministre janoɗo no haala 100.000 logement o enen foof eɗen gandi mi yiiɗa haalde ni haal Pulaar walla Fouta walla ɗeɗen gueɗe mais sa ƴeewi ene ɓuuri hen tardude Macky Sall ko enen ken ɓinguel Moro hande ko wiya ko diaspora o waɗini Macky Sall ko taw hay retour goto fadani hen hol haɗo joni kadi aɓe ndewi hen holko keɓɗen hen 100.000 logement ɗi kaltaɗo ɗi 0,01% haal Pulaar wawa wonde hen walla Fuuranke ala hen jiyata ko onon candidat mon holko mbaɗɗon prévoir e oɗon fannu eyyi donc minen min jiiɗi ko équité yimɓe foof yo pot yimɓe foof yo mais ɗum nonne kadi nene nder eɓoje e programme Macky Sall eyyi programme Macky Sall ko no équité territoriale eɗen mbiya un Sénégal pour tous kono en et un Sénégal de tous en jiyani ɗum enen ken ɓoyɓe rewde min so mbiɗa ƴetta tan exemple donc ko haala tan yiyaka ko haala yiyaka Macky ne jogui programme mum hande Macky so dari o haalima tan aɗa andi wonko yiɗi walla sa yiyamo haala tan aɗa andi wonko manque mum wonko muusimo par ce que wonko yaltina ko waɗaka enen foof en jii hande programme uji politique jahoji ɗi ko des centaine de millions ñande foof jiyata yimɓe ne kaala te joni kalɗaɗo ko cuumu joni oɗo kalanoɗo keedugo haalatno ko 9 ans ɓe jooɗi ɓe ngala haydara donc joni aɗa andi kono a waɗi noté wonto haali kadi o jarni président ɗum ko min adi jarnade Macky Sall min jiɗmi wiide foof timmitta mais won jaɓɓal ngal yimɓe jogoto il faut ko wawa change ude hande won sukaɓe arɓe ne gari pour wawde fewnude leydi ndi par ce que wonɗo jeehi wonko jii hande wonnoɓe ɗo ɓe guila 1960 kamɓe gonɗo ha joni hande joni sa yi hande yimɓe ne ƴetta laaɗe ene jaaha walla goɗɗum minen ko caggal leyɗele min goni sino ko sago taw ko ɗo min jooɗi dognoɓe ɗo otoji men ɓe joguiɓe ɗo galleji joguiɓe ɗo ɓe ɓurani men enen Fuurankoɓe ɗeɗon gueɗe mais eɗen tardi no fewi joni ɗum min mi watta ɗum encore ɓe e Macky mais ko yimɓe dirigeant ji makko ɗi e ɓe waɗi ɗon ɓe goni probléme donc ɓeɗon so Amadou Ba hoore mum ari ko ɓen tan gontoto ɗon pourquoi enen kadi eɗen jiiɗa wuurde kadi duuɓi sappo kadi probléme min hay somi yahani Damgo mi yahani to Fouta département Podor minen gon toon no foti ministre uji min jogui no foti DG ji min jogui DG ɓurɗo mawnude Sénégal ko minen jogui deuxiéme walla troisiéme personnalité du pays ko département de Podor woni hay batala ko mbaɗi falde Podor mbaɗi toon a yiyat neɗɗo ara politiquement ko yo yimɓe gartan ndewa e mon ƴetton des centaines de millions e goɗɗum honnêtement hay batala ko mbaɗi toon hay batte ala to ɓe tawi falde nde ɓe guitti ɗum ɓe nawi ɗumen e nokku goɗɗo min jiyani kala ko waɗa toon anani de ko des bonnes volontés tan mbaɗata wona politique waɗi ɗum hande minen amin ɗon e commune Dodel no Fouta heewi wadde ni ɗanniyanko mun kewi wadde gueɗe kewɗe ko ɗum tan waɗata minen hande ona comité ministre toon comité DG sa ƴeewi DG port o jeeya ko Podor sa ƴeewi Abdoulaye Daouda Diallo jeeya ko département de Podor sa ƴeewi Aïssata Tall Sall jeeya ko département de Podor sa ƴetti Cheikh Oumar Anne jeeya ko département de Podor ainsi de suite mais kala mo jiiɗa no waɗi déplacé ko c'est des centaines de millions arata waɗa regroupé yimɓeɓe foof kadi ngara jaaha walla wiyama waɗa mais quand même joni aɗa wawi jibinede Dodel jangga élémentaire Dodel walla ni mi yaha rutto caggal guila préscolaire ha élémentaire collège lycée fof aɗa wawi wadde ɗum Dodel haadema yaltude ɗum no woodi avant min ne dañmi entrant sixiéme développement avant ne dañmi entrant sixiéme il fallait ko jaaha Podor mais ɗum natti kono ɗum natti mais wonko manki ko fof sa ƴeewi a waɗi ha joni no waɗi probléme enseignant ji minen min jeehi min jooɓi ɗon professeur uji ko minen joɓanno professeur uji ɗon e collège amen walla lycée amen donc a nanat inde lycée tan lycée ji ɗi walla goɗɗum ha joni nde waɗi des poste santé ngala toon
donc ça veut dire an jiɗɗa wiide so ngari ɗum ɗo fof vous avez prévu des solutions won safaruji ɗi ganduɗa oɗon kebli ɗum ɗon so ngari o guittan ɗum ha laaɓa bien sûr ko waw heddiɓe ɓe gornani Macky Sall ɓe heddiɓe ɓe gornani Macky Sall ko keeɓi ko enen worɓe Macky Sall ɓe mbawen hebde ko ɓuuri ɗum wona ɗum ɗo joni tawde Macky Sall yeehi te mi wiyata ko Macky Sall waɗi mbiyatmi tan ko ɓe waɗi ɗon ɓe mbaɗi ɗum a faami minen noon somin gari hande président ala on président kañum ala wiide hay kanko haali o wi somi woni président wona oɗo min gondi tan mbiɗa waɗamo directeur walla oɗo min gondi mbiɗa waɗamo ministre walla ɗeɗon gueɗe kanko won démarche mo jogui par ce que koye développement o yiiɗi ko wadde développé kadi surtout kadi Fouta ko yiye Fouta ko no muusiba o yiiɗi ko Fouta wona darogal Sénégal kadi Fouta no wawi en jiini d' ailleurs won jillumo fuɗɗi wadde e nder Fouta gasi won image uji jiiɗen omo wone woydu omo ƴooga gasi ɗon joni ɗon ko tooki ɗon joni ko wuuro amen koye tooki koye amoji doɗel jeeya donc nduɗon woydu ha joni ko hen ɓe jarata on jii joni so wiyama développement woodi walla ɗeɗon gueɗe ha joni woni hen guila 1960 ha joni jarata koye ko noon tan e nder commune aji ɗi ene woodi guure ɗe ganduɗa keeɓi fartangue hebde huude ene woodi guure kadi ɗe cuwa hebtaw minen amin mbawi wiide ala komin keeɓi monsieur Ndiaye garten e banggue ko waɗata bruit ko par ce que ɗo il faut laaɓa to banggue oɗon parrainage oɗon mbiya tunni ɗon koye mandataire moon wi kañum nder to wona ɗum woni koɓe kalani ɗum kono kam on mbaɗi réussir rendinde kene wona capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ujunere pawɗe temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e tati parrain e nder ɗiɗon 44 000 ɗi ganduɗa ko namdoɗon ɗi on keeɓi hen 47 200 kono région de Diourbel ene waɗi probléme région de Diourbel vous n'avez pas réussi on keɓani vraiment wadde toon parrainé beele ɗum ɗon wawata wonde handicap janggo e ko way noon par ce que ɗum nene jeeya ko haɗi on pasde au premier tour et oɗon parrainage et puis ko région Ali Falen woni notre infographiste monteur aɗa andi aɓe kaala bon min no kalirmami nani 201 parrain ɗum wonta hay beetewo 202 parrain wonta hay beetewo goto so tawi ko kalla ko ne waɗi avéré ɗum wonta hay beetewo goto par ce que eɓe gandi pur kam ko parti mawɗo selon nos confrères journalistes selon vos confrères journalistes eyyi mais c'est pas l'unanimité ɓen wonto ɓe guitti ɗum wonɗo ɓe guitti ɗum no ɗum ko des supputation guila hanki tan ne aɓe kaala mais ɗum c'est pas avéré minen e nder programme men min jiyan ɗum taw ɓe kaalani mais hande mami ɓurde dañde hen kadi ko leeri kadi ko wawi hen wonde foof hayso ko ɗum joni mbeɗen haalde wajiɓe ɓe mbi ɗum ɓe kaalat tan ɗum woodani région de Diourbel de région de Diourbel hayso ko ɗum région de Diourbel jeeyi toon ko Sonko de pur bon Sonko ala hay probléme goto ɗum en calaki hayso tawi Ali Fall yiiɗi nawde toon Anta Babacar Ngom est ce que ma jogor ni jeeyede Sonkoji ko kalla ko hayso ko ɗum par ce que parrainage o kadi aɗa andi yimɓe foof ne gandi kam pur à 100% koko yahata c'est le parti le plus structuré hande e Sénégal le parti le plus discipliné e Sénégal parti ɓurɗo waɗede ɓurɗo wadde représenté nder Sénégal surtout hande ko Aliou Mamadou Dia ari ko kadi minen foof min meeɗa andude pur min meeɗa haalde haala pur mais hande amin kaala haala pur par ce que Aliou Mamadou Dia woni ɗon e suba ngo Aliou Mamadou Dia e nder piindi pur jaafoɗa est ce que bettani yimɓe hewɓe e nder landaka eyyi par ce que ene wayno min ndiyam to am ga d' après mes analyses politiques waɗi ham surprise ko neɗɗo tan ganda baɗɗo éruption manque no ande no fewi hayso tawi o ligguima dans des relations internationales en tout cas o andano Sénégal naaɓe gandanomo Sénégal naaɓe onon joni oɗo poti darade no fewi ha Sénégal naaɓe gando eyyi hen gonɗen ɗum tagui on tardani amin ɗo heddi seeɗa ɗo amin jettemo hen no fewi non min tardani par ce que déjà wonko tawi ɗo aɗa andi omo jogui base naturel mo ganduɗa hoore ma ko Serigne Moustapha Sy jogui ɗum kañum woni mawɗo parti est ce que pur ene waɗa représenté nder Fouta bon ko ɗum woni c'est ça ko ɗum woni jaɓɓal amen oɗo instant par ce que hande pur waɗano représenté nder Fouta ko meeɗa min kaldo e maɗo mi meeɗa haalde haala pur min so pur haalnomi wonko kalannomi mais min mbiɗa yetta hen Serigne Moustapha par ce que wasde andude neɗɗo o avant kadi wiya neɗɗo o ko ni wayi yatawa waɗimo kotowayo yatawa aɗa andi mo
ɗo yi haw lokkirine men haw lokkirine men Aliou Mamadou nawma e pire tan Aliou Mamadou Dia ko bande aɗa walla ɗum non wona question wonde bandam ko woni bandam ko fof hannde no mbirumami nanni tan kanko am waɗi indépendant hannde am wawi wurde gurdam makko min e hoorem et puis ha joni mbiɗa rewma namdal a haalnanimi feuille de route mon non c'est en exclusivité en direct Pindi TV et Pindi Radio kalna yimɓe hayso ko seeɗa e feuille de route mon holko mbaɗan ɗon réservé sénégalais ji ɗi minen sénégalais wasra fof kiɗiɗo waɗa ɗum convaincre non ɗum ɗon no woodi min jiɗmi ko yimɓe mbaɗa recherché Aliou Mamadou Dia kaala par ce que jiɗɗa tan ko yimɓe mbaɗa recherché wonɓe mbawa wadde recherché padi tan ko haalnede tout à fait ɗum ɗon nani min ene wawi taw mbiɗa andi kono won hettoɓe en aɗen oɗo instant so programme o waɗama dévoilé tan taw ɗum ni nani wonɗo ummi tu vois donc wodata ko addi mais jiɗmi famindema tan probléme aji gonɗiɗo Gueye en puɗɗima haalde non ɓen yaroma jawru parrainage ni ɗum ko kecce mo lumbani fotani jalde jolide adade sagginde wona haala pular wima noon mo lumbani fotani jalde jolide ana lumbani tawde non haala pular wima mo wona adade defde woni adade deftude waɗa ɗum ɗon nanɗon kadi wona donc so tawi leɗɗe ɗe defirɗaɗe ko kecce gasi ko ɗum woni probléme o aɗa andi ha yesso ko lawol aɗa andi kanko oɗo instant no mbirumami nani Serigne Moustapha Sy kanko yeehi o addini men mo oɗo mo jiyata ko yimɓe makki ne gandimo ne gandi compétence uji makko ne gandi est ce que mbiyanamo ne o arni guila départ amo huuli donc tagui mo arde tan no mbirumami ni ko yidde jenggude yidde wallude amo andi tigui rigui mbiɗa wawi wiide Fouta o meeɗa toon yaade ko yeehi toon donc wonko narano wonko yiiri kadi guire makko guillu makko Fouta holno mbawɗa tonguiranden ɗum ko réussite walla ene heddi ko réussite par ce que hande ko jiɗode président de la république sino ko sago est ce que fuurankoɓe jaɓɓi momo bon fuurankoɓe jaɓɓi momo bien sûr no Anta Babacar Ngom jaɓɓirira Fouta ni non Anta Babacar wonɗo jaɓɓa wonɗo jaɓɓama Podor o jaɓɓama Matam o jaɓɓama de non bon moni fof yo ƴettu ko ɗum min je suis min mbiɗa waɗi clean kono il faut mbatta haqqille heddiɓe non ala probléme ay aduno ay Macky Sall nde arata nde ne wawi ni hande wotonoɓe ɓe gotananomo wotonoɓe mo ɓe sikki ɓurnoɓe tampude makko ɓe hande jooɗiɗa hay so neɗɗo waɗi preuve aji mum ha heeɓi ko yiɗi heɓde ko tan hay mo sikkanoma arma arema donc wonko neɗɗo forani tambinde hoore mum noon mbiɗa ɓooya garɗa politique kono a wawi de aɗa wawi non par ce que ko politique oye ɗon minen ko Mamadou Bachir Sall jangguina men politique ala komin jiyani tu vois donc l'ancien maire de Dodel ok d' accord on mi nani ko neɗɗo gollannoɗo on ko gollannoɗo ko neɗɗo baɗɗo fayida momin mbaɗi respecté en calminimo de passage vraiment min calmini il paraît ko an ƴewata ko maire non mi sohlani maire franchement ko maire Dodel non même pas parce que wonɓe toon ɓe bon ko min mi yiɗa mbiɗa waɗa politique mais mi wona adversaire mo ganduɗa hoore ma tappo min kala liggotoɗo enen gondi donc wonɓe ɗon ɓe ko aɓene liggo eɗen goppideɓe ɓe liggo d' accord garen e PUR e coalition Yewwi Askan Wi won dendagal parti ji kewɗi e organisation ngaji kewɗi gonɗi e nder coalition Yewwi Askan Wi hewɓe ene darda PUR comme no yitere haɓe kira PUR ni par ce que PUR eɗen mbawi wiide ene jogui hen doole no fewi eɗen mbawi wiide ni ko PUR woni meneur de peloton e nder oɗon coalition Yewwi Askan Wi tout à fait denɗi ɗo kalirɗa ni ay nane a haali mbiɗani bettuma Aliou Mamadou Dia bettuma par ce que candidat PUR no fonno candidat PUR yimɓe fof cikkano ko Cheikh Tidiane Youm par ce que kanko hande woni hande mawɗo yeewi e ɗeɗon gueɗe donc après Aliou Mamadou Dia arrêté a meeɗa nande e PUR neɗɗo wi pourquoi o donc yimɓe fof ne gandi wadde neɗɗagal Aliou Mamadou Dia yimɓe ne gandi capacité makko yimɓe ne gandi holɗo foti wawde nawde leydi ndi donc sa yi unanimité oɗon woodi tan ko neɗɗagal ngal ɗon pour artude hen no mbirumami nani ni PUR no jogui base naturelle déjà kadi coalition Yewwi Askan Wi fof sen kaali tan en ƴeewi à part Ousmane Sonko en hande mo fuulo rewi o te anda ko tagui rewde mum aɓe jaafo kam ko enen gondi anani de kono woni hen hande ko joljole tan mbiɗa wawi wirude noon donc nani hen Ousmane Sonko après Ousmane Sonko tan ko PUR donc ala foof mo jiyata e gonɗo e parti Yewwi coalition Yewwi Askan Wi ɓurɗo PUR doole donc ko PUR tan hande ɓurɗon hewde doole hande so tawi Sonko yahani so walle PUR aɗa andi amin mbawi yaade premier tour janggo mi waɗani on ɗum souhaité mi ñaganaki on ɗum son jaggama son mbiyama teɓ non ko mi alana e banggueji ɗiɗi foof so mbiyama teɓ holko kalan toon hol message mo kalan toon sénégalais ji par exemple min somi tunima e message
Abdou Mbacké Cheikh Abdou Mbacké Dolly konngol ngol o haalingol caggal ndew waɗa rattrapé ndew jagga o wi ko wonde Macky Sall waɗimo écarté e alhaali o par ce que Macky Sall haɓata koye Touba holno jiiruɗa ɗiɗon konnguli eyyi ko ɗin konnguli noon ne muusi ay Macky Sall o dañine ɗiɗo en 2019 élection passé o France min tawi amen mais heewɓe ne ummorno yaade wotoyde haɗi ɓe wodde haɗi ɓe wotande goɗɗo ɓe gotani Macky Sall ko ɗiɗo haalaji leñamagu kaltengu walla ɗeɗon gueɗe ɗon Macky foti andude walla yimɓe Macky ɓe poti andude kala ko jinganɗa halpular ina foti aɗa foti wawde jingande ɗum ko ɓuuri ɗum mi anda sa faami saɗa heɓanno hannde so halpular walla fuuranke ne heɓanno 5 e nder laamu Macky Sall fonno wawde heɓde 10 ha hollira hoore mum tigui rigui ko ɗo gonɗen donc on démarche hayso min gaddani ɗum min jiiɗi fof Sénégal fof yo timmu mais ɗiɗo haalaji minen en kalta ɗum kono minen min ñaagaki ɗum Allah kadi ɗum wonata min miijaki ɗum wonde somin mbaɗama recalé minen hannde ko minen goni 5e président de la république ɗum noon ko ɗum bawi bien sûr par ce que Aliou Mamadou Dia yimɓeɓe no kalirɗa nane ni yimɓe ne manqui andudemo mais o fuɗɗima yaltude yimɓe makko puɗɗima yaltude minen hankkadi komin woppunoɓe politique no mbirumami nane ni mbiɗa haltuma kadi koye Modou Bachir min gonduno donc gonduɗo e Modou Bachir aɗa andi politique wonko hawani men wona jawdi nawma hen wona goɗɗum e goɗɗum ɗum kadi addi amen e Aliou Mamadou Dia holno jiiruɗa Macky Sall waddemo vraiment hakkille e indemnité ji ɗiɗon maire uji ɓeydude salaire mabɓe e banggue kadi auto ji ha e ko way noon gurdam mabɓe statut mabɓe holno jiiruɗa ɗum eyyi Macky waɗata félicité tan Allah waɗ janji to fayi to e waɗanamo souhaité mission baɗɗo fayida e ɗo yiiɗi yaade ɗo ɗum ɗo fof c'est politique ka waɗani hanki ko a opara ha quelques mois des élections walla goɗɗum gay mbiya o woni koye walludeɓe holno ɓe mbaɗiri campagne ko kalis ñamirgal tan hande ka waɗa nde yonti fof kadi weeɓani eyyi kono aɗa andi ko kalɗa koɓe mbaɗat ɗo ko ɗum ko omo wawno ɗum wadde ko ɓooyi ɓeɗo o woni koye walludeɓe tan ɗoɓe ñamiri noɓe mbaɗiri gasoil uji mabɓe e ɗeɗon gueɗe ko ɗum tan mais haydara kadi ɓe mbaɗi félicité par ce que yimɓe ne mbaɗi ɗum mérité wonɓe ɗum ɗoji ɓe ne mbaɗi ɗum mérité no fewi kono en général les maires là kamɓe gaaɓe goni ko adjoint ɗi gon toon ko adjoint ɗi ɓe poti wawde ɗum ninde ko ɗum woni haala ka par ce que waji ɓe liggal waktuji ɗi nene poɗo dartaki holno jiiruɗa politique Sénégal rapidement tan haadema arde konngol ma mbayni politique Sénégal ne muusi franchement ne muusi par ce que no yimɓe mbayi hen ni min mbiɗa yiiɗi yo yimɓe ɓe gartir hakkillaji mumen wona nganngu wona ceergal wona adversité baɗɗo sévère yo yimɓe gartir hakkillaji mum woni fof ɗo woni yo wonɗo woni ɗo yimɓe jaɓane hayso jiidimo e baaba en gondani jaɓanam tigui komi jaɓanma ko gonda e dow mum ko yimɓe mbaɗa avancé wona en gondan tan en karmodiri walla oɗo koni sa ƴeewi politique jahoɗo fof ko nguɗon nganngu woni hen hande Macky Sall ko wawi wadde ko fof so tawi yimɓe makko mbawa darade mbaɗamo défendre par ce que ɓe gañani Macky ɓe gañi ko yimɓeɓe no mbaɗirtini e ɗeɗon gueɗe donc il faut ko yimɓeɓe mbaɗa suude yimɓeɓe gona neɗɗo goto ɓe ganda ko Sénégal yimɓe jogui pour wawde fewnude Sénégal woni foof hande ne woni ko yiɗi ko wawde wallude hoore mum yiɗi ko wallude galle mum ko ɗum woni probléme o surtout Fouta men to eɗen tampi no fewi ko noon haade mi artude ma e konngol mbaynigo golle ma jooɗi peewi monsieur Ndiaye Amadou Seydou Ndiaye mi waɗa rappelé yimɓeɓe ko mo ganduɗa kay ko coordonnateur lande pure toon to département de Podor e nder commune mo Dodel plus précisément kanko tigui rigui woni invité men hannde bismiɗen ɗo henne candidat mabɓe noon ko Aliou Mamadou Dia mo ganduɗa kay o saaha nana hakkude mi anda fof noddirami ɗum par ce que ko oɗo deuxiéme contrôle parrainage ɗum woni ko sali kono kam ko ɗum woni kabaruji ɗi ko gaddi partout e nder Sénégal ko mandataire mabɓe tan yeddi wi kañum wona ɗum woni ko haalda nder to d' ailleurs waɗama félicité e 47 000 et quelques parrain moɓe gaddi e taw noon kay ɓe namdano tan ko 44 000 ɗum noon nder hen waji ɓe mbiɓe de ko toon to gandanɗa hoorema région de Diourbel won caɗele gonɗe toon en tout cas il faut ɗum jurnete de toutes les façons ha ko woni yesso daɗani guite ma en gandu inchallahu taala kadi so tawi temps o hokkiri en kanko monsieur Ndiaye mo artuɗo ene kadi e taw koye mbadi woddi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe waktuji ɗi jettima ha laaɓi ceer en tottan kadi ɓen ɓe ganduɗa ko
noddiyankoɓe ɓe hettiyankoɓe e daroɓe en beele ɓe mbawa tigui rigui jeeyede e yewtere nde haade men artude e plateforme o mona dajjitode no fewi message uji machallah fa tabarakallah. ɗum noon en ƴewan ƴeftude tan premier auditeur men. assalamu aleykum musidɗo. assalamu aleykum. maaleykum salam. on calminama on juurama kadi on beltanama. a salmitama kadi kabaruji kadi ndewi kadi lawol. jarama Sangot Ibrahima Sangot kadi en jetti kadi en jetti kadi invité o Ibrahima Sangot depuis Demete on jarama en mbiya kadi golle makko haala makko kadi heɗama famama. te so ɗum ɓenni ko duwonade yimɓe tan e hitande nde ɗo hestere tan e wiide yimɓe yen mbattini kadi mo wuuri. amin amin. hanke en duwima kono noon nde wonde radio amen o haalani tan ne wawi taw won hen ɓe nanani. no en mbiya dendagal heɗiyankoɓe radio ɓe ɓe mbiɗon yo Allah hokkintede ko saaha mo wuuri. amin amin amin. e so ɗum ɓenni ko haali ɗo ko haala ko yeddani makki kam wonko waɗi ɗum noon neɗɗo kam haarini heptina ko waɗa ndaarde ko yiɗi ko ɗum haɗetake ɗum heddi toon hannde ko haalde ko makki waɗano hen ha haqqillaji keeda hen ko hunde sattude no feewi yo wiite noon yiɗi laamade so tawi yimɓe dañi balla ɗum kono noon kam mami waɗ ɗum ɗo mami waɗ ɗum ɗo ene saɗi wadde de ko makki waɗani e nder leydi he ko noon heddi noon ko fof waddetake hay so tawi ko goɗɗo kadi laami wawa waddude foof ko yimɓe cohli o jaram yimɓe pinat tan en cohla goɗɗum. merci beaucoup. ɗum noon mi salmini on kadi musidɗo meɗen bani men debbo ne wiye Inna Diop to ɓogge o woni o wi kam hanke mo heeɗo radio ngo tigui rigui o ala haaju o ala hammu so wona jewte ɗe gasa. ɗum noon mi salmini on jarama jamini bandiraɓe murtannaɓe kono noon a jarama no fewi Ibrahima Sangot o kam ko militant makki a faami wona mi faami tigui rigui kono noon en calminima o hetoro en koye 92.2 to Demete FM en beltinima demennaɓe e ko takki e ko taari demed e kuuɓal 78 158 81 05 piidi espace FM par Skype. bandiraɓe so jiiɗi nadde kadi ene mbawi nadde no hanniri ni en mbiɗen ko 78 158 81 05. salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Adama Diop mi salmini Ndiaye salmirama inde yettode to nodduɗa en o ko Cheikh Mountaga Tall Daara Halayɓe Seydou Tall commune de Doyel département de Podor arrondissement de Gamaje Sare Ndiaye ko minen ndendi commune kadi wonko haale towki ko goonga kadi ko haale yontaɓe département de Podor ko ɗum goonga makki liggima so neɗɗo wi makki liggaki wonko yiyata ko heddi ko pirda ministre ko ministre gouverneur ko gouverneur département de Podor sen ƴeewi no wayi heewde cadre uji ni eno laamiɓe ɓe fof gila Ablaye Wadde haa yetti makki no wayi heewde cadre département de Podor ɓe caɗi ko liggade neɗɗo noon so liggaaki base muɗum liggaaki diwan muɗum so fiyama hersat neɗɗo hannde sa wayino Farba wayni hannde Farba so welan wasiyade campagne kono département de Podor cadre uji ɗi kamɓe ngoni ɓe liggaaki sukaaɓe ngala golle rewɓe ngala financé ko heddi leydi nan ɗo remaka waɗa kayit tan remoɓe nan ɗo ne tampi wadde makki liggima kono ko rewe makko ɗo e département de Podor ne famɗi hen liggiɗo sa wimi e mabɓe ujunere hay hen goto liggaki ujunere mabɓe goto liggi ujunere goto liggi e mabɓe ujunere nde fof goto liggi hen Seydou Tall wadde yooɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe ƴeewa sukaɓeɓe ɓe ƴeewa yimɓe payi koye campagne wona woppude ha campagne wontene nooma hunde walla ne waɗa hunde a jarama Seydou Tall sen duttima e bourse familial wona ko yiɗande maire woni bourse familial fof Allah jarama a jarama merci beaucoup Cheikh Mountaga Tall Daara Halayɓe onon ndendi commune e beltanimomo no fewi heɗoro en koye Demede FM aussi golle makko jooɗi peewi goɗɗo nane ɓoggol he assalamu aleykum mbiɗa andi Skype o suwa dillu taw allo assalamu aleykum maaleykum salam sir Ahmadou Adama Diop mbaɗɗon Diop mawɗum ni on wiye Moussa Dia
Moussa Dia to nodduɗa en Tubulel Moussa Dia an wayrama de wono sa ara tan taw min dawi Dia wonno min dawlaw seeɗa hanno kam maaro min tuwa dawde min jogi ɗo walli ɗum waɗi Allah walli tan kenni yewtere nde kam taw no woɗɗi noon podornaɓe dilli de komin hettoro ɗon komin welti ɗum feewi ewa bisimilla seydi Dia eɗen ñaago Allah tan kalma Allah rokku lenndiran yo waw joga ɗum tan foti jogorani fof goorum amin enen gandi ɗum tan ñagoren Allah kala jogorɗo yo moƴƴindan no feewi eyi kono mballe yo jaajang o laamu noon hankkadi minen min laamu aɗan minen min goyi laamu aɗan jaajaɓe goyi laamu ande miltamani de kay mi salmini yefi rew kadi no feewi merci beaucoup Moussa Dia a jarama Seydi Diop golle ma salmi Oumou Thiam noon omo hettima tigi rigui to banggue Skype to ko Pindi Espace FM numéro men ko 78 158 81 05 Pindi Espace FM Skype assalamu alaikum maaleykum salam seminama jurama Seydi Diop salimiraama jurama inde yettode to nodduɗa Ceerno Baro depuis Paris Baro ala gandirɗa hay ko Ceerno Baro mbiyata ko Adama Baro kono gandirɗa ko Ceerno Baro way basi ala bisimilla Baro eywa so ɗum ɓenni ko wajo haalɗo ngo e département de Podor o wallahi ko ɗum gonga département de Podor ko région département ɓurɗo yaadu caggal département ji gonɗa nder Sénégal ɗi fof ɗum waɗi hannde pelle mawɗe ganduɗa hoorema cosama e ga e diaspora he pour wawde jaggade département de Podor kadi eɗen pamno yimɓeɓe an a itti neɗɗo a rokki a wurini ɗum e 5 ans o a yii 5 ans o kadi arti kadi ala ko waɗanma e nder 5 ans he ko an jogui kartal ma normalement aɗa foti peesde oɗo duuɓi 5 jawtuɗi malla duuɓi 10 jawtuɗi holko o waɗi département de Podor malla holko waɗanma an est ce que a yiitimen hoorema sa yiitake allo amin ketti koy sa yiitake hoorema kam kartal ma ngal kam ngay jeeɗi ma foti ƴewde gandanɗa hoorema goɗɗo mo keɓtinɗa kadi ɓe mbaɗe tan kono noon kadi joni so gatti tan kadi kañumen kadi gorante gadda kalisal mumen caɗa e nder yimɓe taw ganduɗa hoorema an gartanma ala e huuɗo hulɓinide so en ƴeewi joni gonɗo daara ko haali ko ɗeɗo leyɗele hande ganduɗa hoorema no mbayi yajjini bourse de famille so wattanoma e nder leyɗele goto fof liggo wurno hoore muɗum ɓuuri wadde fayida e ko rokkete jamma ñalawma ko ene wawno waɗede leyɗele goto fof wiye yo wurno hoore mum keftegal wurno hoore muɗum mbewa wurno hoore mum saga neɗɗo jarama salminama jurama salamu aleykum merci Ceerno Baro walla mbiyamo Adama Baro toon to France gon goɗɗo gonɗo e boggile assalamu aleykum o ɓoccitima ɗum noon so tawi o heɓidima o wawi artude e 78 158 81 05 Pindi Espace FM assalamu aleykum maaleykum salam rahmatullah musidɗo bisimilla yettima e Pindi Ceerno Baro ɓe mbaɗɗa selli aɗa Adama Diop no mbaɗɗa Seydi Diop aɗa selli Hamad Diop hayre law Hamad Diop bisimilla en calmini Adama Pendo jaltuɗo ɗo ɓadde dip France en calmini munodiraɓe jam makko Diop bisimilla o haali ko foti haali calmini ceerno Montaga jaltuɗo Dar Halayɓe o hoore maɓe fof haali ko foti haalde golle hakkille muɗum e gandal mum goto fof gandal goto fof ko dimo e miijo muɗum jarama bisimilla e yewtere nde ko ɓe kaali ko woni hen ko woodi won hen ɗo fewani won hen kam ɗo feewi par ce que laamu ko gila 1950 52 faade oɗo sahaa ɗo gonɗen département de Podor wonko alano hen wonko fuɗɗi wadde hen wonko alano hen département de Podor omo andi kamɓe kalami yo kamɓe ko ɓiɓɓe Podor naaɓe ɓe gandi ɗum est ce que ila moftel meeɗa alano tali tali ummade gila juuma ha yettoyo kaskas on tali alano ɗon kanko Adama Pendo Baro ha dip France e tali meeɗano wadde hayre meeɗa nder wuuro hayre meeɗa dañde tali gila nder tali godrongo nder hayre ko maire Muntaga Sy addi ɗum hayre Muntaga Sy ko waɗi e nder département Podor siife nder hayre kene wona ujunnaji ɗiɗo neɗɗo nanna ɗum e nder koore ne liggina ɗum e ɓiɓe miskine ɓana goto fof dañi ko nawten dañi jigna muɗum sol koye makko min dañi ɗum jarama
Muntaga si ko dariɗo machallah en dari en walli futankoɓe ene walli futankoɓe a jarama Diop golle ma jooɗi min mbawa min mbawi min ɗum ɗo kam ko prof nan ɗo yoɓe naat porɓe ƴeewa a nanama famama hayre ma won ujunaji jiɗade département Podor ko piccu e nder département Podor ala ɓuuro ngo wiye département Podor wiyewo heɓani a jarama no fewi noon ƴeften gonɗo e Skype o golle makko jooɗi peewi en paamimo tigui rigui no hannir ni won gonɗo e Skype assalamu aleykum musidɗo allo allo mi sikki dernier auditeur men de allo o yeehi waaleykum salam jawali a waale jaam bisimilla Baba Mokhtar Ali Sy depuis dowlaji dentuɗi États-Unis min keɗima jewte maɗon walla wona bisimilla inde yettode ha allo inde yettode Jibili to nodduɗa en ɗum ko Jibili mbiyete Jibrili to nodduɗa en ɗum ko Paris e bisimilla seydi Ly waktuji ɗi koko gasi seeɗa min keɗima jewte moɗon jewte ɗe kadi eɗe beeli eɗe pammi ewa makki ko golli ko wiyete tan ko Allah wawi yobde ɗum jarama kadi fof wawa waddede lawol gotol ewa ande to jaruɗa e Sénégal fof goudron ngaji ene pewna ene feewi jolɗa yaade fo aɗa wawi yaade jarama won nokkuji nene hen ne lobbinino jomumen mbawata no yaltude ko noon Seydou Ly nema wawde yaltude jarama a nanama famama teskama ewa ko wona ɗum ko kadi kala bawɗo arde rewa tan koto rewi ɗo ewa a nanama merci Ly foti ko dillude wasi deƴƴude ewa comme no yimɓe kalde hannde ni sinno gila olani yimɓe ene kalanno no ke foti fewnade ma fewna ko noon a jarama ceerno saɗi oɗo ene haala kala o kañum heɓat jarama merci galle mum deƴƴa ha gasa mbiyana haala ay ko noon waktuji ɗi ko gasi jarama no fewi vraiment kadi en jafnima bandiraɓe ganduɗa e yinnoɓe nadde vraiment keɓani nadde eɗen gandi vraiment ɓeneɗe ɗe to e ɓoggol ngol joni noon mi aran tan e plateforme o rapidement mi hokkuma mbaynoɗa ɓen ɓe ganduɗa ɓene e chaine men YouTube vraiment réaction ngaji ɗi o biteɗo sukaɓe gendi kankone o salmini en o wi jaam waali moon piidi o salminima monsieur Ndiaye o biteɗo Oumar Boubou Ba on nane kadi wi min beltinima on de no fewi ko toon to Mauritanie e lamorgo Nouakchott to o woni kanko Oumar Bade o wi Adama Diop yo gueno ren amin ya rabbil alamina Amidou Sow kankone kadi o salmini en omo daara jaam men omo namdo holto Elage Abbas Sarr woni Elage Abbas koye jillu woni joni o ara so hawre weledal Alassane Ba o nonne kadi ko salminago tigui rigui fewde e men omo ganduɗa ko Moussa Sow on nonne kadi wulli ko weltare mum e weltanade pulago e wonade yo pulago yaaru yesso oɗon noon ko King Flam on King Flam noon ko vraiment ko battuɗo haqqille kala nde e garden omo waɗa commentaire uji makko o woni ko toon to dowla dentuɗi e plus précisément Cincinnati Ohio o toon tigui o hetti kanko e Baba Wulum Sarr en mbiɗa andi ɓe goɗɗodirani o salmini en o salmini wa Pindi TV e kuuɓal Mamadou Diallo on caggal nde o salmini en o wi ko to yen ballu ɓundunkoɓe de maayi ngala laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ɗum ɗo woni ko woni réaction ngaji e nder ɗum ɗo mi hokkuma tan mbaynoɗa gasi ha laaɓi ceer a jarama ko yettudemo tan yettude sababuji foof yettude tout le monde ko heeɓa haale ɗo ko foof so tawi won jiitoɗen hoore mum ɗum nani yarnon yaafo donc ko noon enen ken yiɗɓe wallude tan wona haydara donc eɗen mbiye yo Sénégal yaaru yesso moni foof yo wawno hoore mum ko ɗum tan won ko ñaaguimal moni foof yo wawno hoore mum moni foof yo wawno hoore mum noon amin a jarama monsieur Ndiaye wonno invité men koɗo men hannde omo ganduɗa ko Amadou Seydou Ndiaye mo ganduɗa kay ko kañum woni coordinateur pire e nder falde nde Podor toon to Dodel
en beltinimomo e candidat mabɓe pur mo ganduɗa woni mbir mabɓe sungoji paaɗi e lefol laamu ngu omo ganduɗa woni Aliou Mamadou Dia. Allah jarama o jarama e disponibilité o en jarnimamo no fewi en jarnima kadi bandiraɓe ɓe keɓani nadde ɓe jaguimaɓe yafuya en jarnima kadi nadɓe ɓe de kokkodira rendez-vous tan janggo ene wawi wonde hakkude moon e Amadou Moussa Anne inchallahu taala so hawre welede Allah yewtere moon olel pindi subaka joni man keɓ yewtere moon holno pinirɗon Malick Oumar Ly wondude équipe mum en jarnima équipe technique o foof to banggue régie Oumar Diobo Sow to banggue caméra omo ganduɗa Djiby Dieng wondude kadi infographiste men e monteur men Ali Fall kono to banggue radio to omo ganduɗa woni Gando Fadigali Allah jarama on jarama merci yen ñalle jaam olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu